ha haaɓi noon huli seeɗa ɗum woni Allah yo awhayna ila ummi Musa an ardi'ihi fa idha khifti alayhi sa huli e makko noon bone Fir'auna fa alqihi fil yam gaddo moy tewru mayo wala takhafi hoto hul yo ala demu ala min denɗo moy galle ma o min ranta woni ndem to wala tahzani hoto suno ko ceertuɗon ko ala inna radduhu ilayki ko minen ngoni jogorɓe ruttudemo e ma wa jailuhu minen ngoni jogorɓe waɗoydemo minal mursalina e nelaɓe yummiraɗo ummi ɗon fayto minise goto najjar minise o ko yimɓe Firawna jeeya o yetti o wi minise o omo sohli kees tokoso keesiyel tokosel minise o tottimo keesiyel ngel ɓe kalde o yoɓi ɗum minise o wimo ko mbatta ngel ɗo keesiyel o wi mboɗo jogii ɓinguel wawi o yiɗa fende andi kam jibinowo andimi kam fenata o ɓuri ɗon o wi mboɗo jogii ɓinguel mboɗo yiɗi suudde heen ɓinguel ngel haalani minise o haalaɓe o wiyani noon mboɗo huli ɓinguel ngel e peeje Firawna o wi tan mboɗo yiɗi suudde heen ɓinguel ngel tan minise o ɗacci o yehi tan doggi fay to hirsoɓe Firawna to wiɓe wona debbo o yetti noon o yiɗi haalde Allah nangi hunuko makko kanko minise o yiɗi haalde wonde won debbo soore makko keesel ni moften ɓinguel mum pour yoɓe jaaɓe kirsoya o ronki haalde heddi han gana o manino ɓe donki famde ko manino o eppimo ha mayde ngere ƴum o hooti o faati atelier makko tan Allah artiri ɗemgal wone haalde kadi o diiri kadi o faati toon pour o haalanaɓe ɗemgal arti o yetti Allah nangi gite makko nangi hunuko makko o ronki kadi haalde o yiyata o wawa haalde omo maninaɓe ɓe paamata ɓe piimo kadi o arti ha atelier he o takkani Allah o wi e joomam so tawi a artirani kam ɗemgalam ngal a artirani kam gitam ɗe mi wondi mi wonta haalto Allah ande makko wonde ko wi ko gonga e makko Allah artiranimo gite makko artiranimo ɗemgal makko o fukki o sujji o wi joomam mboɗa ñaagi ma e gurdamam hata waram hami yiya oɗo jiyaɗo Allah mi wonda e makko mi wondinoma kanko minise o haali ɗum on saha o detti kanko finise o jokki golle makko Firawna no jogii ɓiɗɗo debbo ko on gooto o jogii aduna ko ala goɗɗo ɓiɗɗo debbo o ne wonde ñaw baras kala wage kala bileejo kala docteur kala bawɗo safrude aduna he pop cafrimo donki yo sellu wage ɓe nasnimo halwa ɓe jalti ɓe mbi Firawna nam ɓe mbimo ɓiye debbo min jiyani cellal makko so wona to bange maayo ma wor ko jagga to maayo to ko wayno neɗɗo ni so ɗum nangama tuute mum so pawama e ñaw makko e o sellat ɗum noon ko ñalawma manijo lewru ne yaaray sabbana manijo eywa so nangue fuɗi ha heeɓi heure naggam kaali ñalawma o ɓe kaali heure o ɓe kaali masalan lewru nduɗo yarata ñande he miko subaka Firawna on ñalawma yonti Firawna e ministére uji mum e dendagal hohoɓe leydi ndi pop jaade makko to fango maayo to mbattoon siisuji maɓɓe jooɗi omo jogii to bureau ngo heedi koye maayo koye duunde woni koye duunde woni o jooɗii ɗon kanko Firawna kadi eɓe ƴeewa tan mon to wucci sabu ɓe mbaɗani ha ero yonti o wi a ero yonti de tan kanko Firawna mo ndaara maayo ngo haw yi kees taw yimo Moussa weddima kees o wi ɓii ko debbo
ussihi rewe makko ɓiɗɗo debbo o rewe kees en rewi hen koyngel ene yaha kees o ne yaha ɓiɗɗo debbo ne woɗɗi kono mo sowi noon kees o watte haqqille kees o ha kees o sagge lekki Firawni wonko wayno kees ni nan ɗa sagge lekki ɗone ɗon mallahine en woni awƴoɓe laabi tan cokke ndiyam pele nde wonno gaddu fof adda waɗa ko yeena mbaddi ida hono hojom taw laaɗe gaddimo keesel adda ɓe jurni keesel ɓe donki yiide ko woni toon ɓe mbadde kees pour ɓe jippira kees ɓe donki ɓe jiɗi helde kees ɓe donki joom suudu Firawna ne wiye Asiyatu bintu Mazahima on ari yurni kees o yii toon annore mawde waɗi ni dillini sababu tan kees udditi oyi joom ɗum nde ko cukalel tan Firawna ƴetti tuute ɗe ɓinguel ɓiɗɗo debbo arde horɓe mum ene pija ene bicca ɗum ndiyam ne wicca ɓe ndiyam e pija ewa ɓinguel ngel tuute ɓinguel golngel e nder kees ngel itta on tuute Moussa foppa e ñaw makko ɗon selli ko ɗon e ɗon kadi andi kay ɓeeɗo wage ɓe gona waliya aya ɓe kaalade ko wirni ɓe kaali ko arani ɓe kaali te kadi woniri noon ɗum tagi waliyagal wona ɗenken ɗum ko dokkal tan haalde ko arata en haalde goɗɗum e ɗum ko dokkal jiida e wilaya ko hajum yahata jiida e wilaya wona ɗum woni waliyagal wona haalde ko arata ɗum ɗo ko dokkal wiyete ɓeɗo waggeɓe gona wileɓe ɗo gona waliyaɓe ko wileɓe on saha noon woodi e mawɓe makko mawɓe laamu makko kanko Firawna mbiɗomo an lamɗo nde emin kuuli ngel ɗo cukalel yataw wona cukalel biyano ngel wooda jibinɗomo e bani Israil yaddowmo e ndiyam he kulide on saha Asiyatu bintu Mazahima wimo jogoɗen ngel ɗo cukalel ase an yanfa'ana aw nattakhidahu walada beele ngel nafa en walla jogirɗen ngel ko ngel ɓinguel meɗen nde wonno Asiyatu bintu Mazahima kanko resi ɗum kono ɓe jibidinani Asiyatu Allah ene ñaawi nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam kañum resoyto ɗum yawmal qiyamati so jamma ari Allah addata ko mbabba jarla heeda hakkude makko e Firawna huutoro jarla ba yettata ko mo Firawna wala tan ko jarla ha dagi o jogui ɓinguel dewel gotel ɓe jibidinani ɓe jibidina ɓe jettodira Firawna ko mbabba tan huutorto Allah waɗiri noon kanko Asiyatu noon o wi Firawna mboɗo yiɗi dokkami ɓinguel ngel Firawna nawmi ala e makko haaju nelaɗo Allah wi sinno o wi noon no debbo o wi ni ma Allah fewnimo hono no fewnir debbo ni kono wi ko ala hen haaju jono ɓe jiɗi noon muyninowo ɓe darti bang yo bang muyninowo ɓe donki ɓe jiɗi muyninowo cukalel ngel gaddaɗo fof so totti cukalel emmi cukalel salo ɗum woni fal tagaɗahu hoccimo aalu Firawna yimɓe Firawna walloɓe Firawna koccimo mbaɗi yeeso makko ɓinguel yalti toon omo nde o yaltide kanko Moussa mo ƴetta peɗeli makko omo waɗani o muynen kosam ne yalta liyakuna lahum Allah wi beele o laatanoɓe to wattande alhaali aduwan ko gañamo ene wara ɓe maɓɓe wa hasanan o wona sunnu o watta rewɓe maɓɓe maccuɓe inna Firawna ay o gorko wa Hamana e patula makko o junudahuma e konuji maɓɓe kanu ɓeɗo laatima khadi'ina ko woofɓe Allah wa qalat imra'atu Firawna joom suudu Firawna hono no mbiɗen ni Asiyatu bintu Mazahima
o wi qurratu aynin li walaka ɗaccu o wona ɓuɓɓam gitam o wona ɓuɓɓam gitema tawde en ngala ɓinguel gorel la taqtuluhu hoto mbaremo asiyama jo an yanfa'ana bele o nafa en aw nattakhirahu walla jogitoɗen mo waladan ɓiɗɗo nde o wi noon tan ɓe ɗoftimo ɓe jaɓi on kamɓe la yasuru ɓe ganda ko jogori wonoyde sinde ɓe ganduno ko ɓe mbarat wa asbaha wattini noon fu'adu ɓernde ummi Musa yummu Musa nde wa andi Fir'auna hocci cukalel ngel ɓernde nde faarigan nde yeewi ala ko woni e mayre so wona Musa in ko woni fi kaadat o ɗeɓini la tubdi bihi o feññinde wonde Musa ko ɓiyiko lawla an rabatna ala qalbiha sanno tan wona minen tongi e ɓernde makko munji litakuna beele o laatoyo to wattande minal mu'minine koye gonɗinɓe foto Allah fotore Allah nde fodanimo nde beele o gonɗinande sanno wona ɗum mo wi ko ɓiyiko wiyama nde o nani wonde Fir'auna hocci Iblis are makko kanko yumu Musa Iblis wimo karihti an yaqtula Fir'auna ibnaki fayakunu laki ajrahu wa thawabahu wa tawallayti anti aywa qataltahu fa aghraqtihi fil bahri wiyama Iblis are makko wimo a ani Fir'auna wara ɓiya o daña baraji eywa daña baraji ko wari ɓiya o ko an noon a hetti e warde ɓiya a yoolimo e maayo Iblis wimo noon yumiraɗo o fa hadina suni lidalika wan hasarat hankanti noon wayno ƴewani mo ni o arti kadi omo haala o yejjiti noon kanko yummu Musa ko Allah wahyinomo ko o yejjiti ɗum o yejjiti wa qalat kanko yumma o wiyani li ukhtihi bani ko debbo biyeteɗo Maryama woni wiyo noon o wi ɓe ala ko Ummu Kalsum Maryama wana Maryama yummu Isa noon ko Maryama goɗɗo o wi on ussihi rew e makko beele ganda alhaali makko fa basurat bihi eywa masalan kanko banum debbo Musa o omo soyno keeso o an junubin to waɗɗi o hum kamɓe laasuru ɓe ganda oɗo ko bani ko gorko ɓe ganda ɗum Allah wi wa harramna min kadi alayhi e makko almaradi a muyninoɓe min qablu ko adinde yumma ko arata muyninamo kala muyninomo ɓe gaddi tottimo endo salo ha fadde yontere omo waya tan kanko Musa o muynani fa qalat badiraɗo debbo o ene jeeya e yeeɓoɓe ɓe kañum ne wone wiide hal adullukum on garatami tindina on ala ahli baytin e joomiraɓe galle yakfulunahu muy nehana on lakum nehamo yakfulunahu nehamo lakum wonande on nehamo lakum wonande on wohum teɓen lahu wonandemo kanko ngel ɗo cukalel naasi huna ko laaɓoɓe deeti nde cukalel ngel wi noon andi kam mo anda neɗɗo honno laaɓirtan ɗum reedu yew cukalel ngel wi wohum lahu kamɓe wonande cukalel ngel naasi huna keɓe laaɓoɓe deeti tan Haamana heeɗi haala ka Haamana wi Fir'auna nangu ngel cukalel ngel ne andi ko yahata nangu cukalel dewel ngel e ngel andi ngel ɗo cukalel wonko ande ngel ɓe nangi cukalel ɓe mbiɗa o wi mbi wo hum lahu nasihuna kamɓe ɓe mbimi yo on tettu muyninaɓe ɓe o hum kamɓe lahu wonande Fir'auna nasihuna keɓe laaɓe deedi waɗi sarful murad ko joom balaga en mbiyata sarful murad ay wona ɗum o wino kene laaɓani cukalel ngel reedu kono o firliti haala ka o watte Fir'auna nde wonno damiro ne jaɓa ɗiɗi fof o wi wo hum kamɓe joom galle en ɓe mbimine muynina cukalel ngel ɓe lahu wonande Fir'auna nasihuna ko laaɓe deedi ɗon goppi
sarfu murad balagh en ko ber sarfu murad Allahu joni noon ɓe mbimo yo addoymo o yeho addoy yummu Moussa ɓe yummu Moussa faani hen henndu mum yene makko kanko Moussa o wone wadde ni no cukalel waɗani hen tan o waɗanimo giwlo ha yummu Moussa yetti lawji endu mum waɗe huno ko makko tan o jaaɓi o deeƴi Firawna wi an hoko gonɗa e o wi hay hunde so wona min mboɗo woni komi debbo mo ganduɗa ɓurɗo kosam belɗo kosam kala cukalel ngel tottumi innam tan weltoto deƴat kadi ɗum addani min o jiiɗa o deeƴi koko ɗum tan ɓe mbi eyi Firawna wi joni noon gonta ko gallam aɗa muynama haw ente o wi ala mi wawa ɗum mi wawa woppude gallam mbiɗo wona galle ma ala so ɗon jaaɓi mi nawamo galla amen mi muynamo toon so on jaɓani nangde ɓinguel mom wayno andamo ni te eɓe gandi so yeehi kadi ala muyno sona kanko min wadde rew joni noon ñalam foof min kelde kange mi joɓanma subaka fof eɓe joɓa yummu Moussa min kelde kange kala sehil Firawna e kala debbo gonɗo ɗon e nder sehil Firawna subaka fof ko nawantamo ɓe nawa kosam ɓe nawa gawri ɓe nawa comci ɓe nawa cuureweje eɓe nawanamo tan te ko ɓii ko muyni on jii golle Allah Allah wi faradadnahu min dutti Moussa ila ummihi fewde so yummum kayta qarra beele ene ɓuuɓa aynu ha gite makko sabu hawrudemo yummiɗaɗo beele ɓerdemo ɓuuɓa wala tahasana beele wasa sunade on saha woli ta alama beele yummum Moussa anda anna wa'ada Allahi fodore Allah e Moussa artirede juuɗe mum haqqun ko gonga walakinna aksarahum ay ko heewi yimɓe ɓe la ya'lamuna ganda ɗum e yonde o entimo nde noon hankanti o artirimo mbimo o artirimo wiyama noon hankkandi o nehi to Firawna ɗum addan noon Firawna wiide alam nu rabbika fina walidan beele min nehanamo guila ka cukalel walamma balagane Moussa yetti asuddahu cagatago mum dañi duuɓi capantati e duuɓi tati wastawa ha dañi duuɓi capanɗe nayyi ataynahu min gaddani ɗum hokuman ko wiyete masalan ani ñawore wa ilman e gandal diine ko adi nde o nelete wa kadhalika no min joɓini Moussa ni najzil muhsinina kala moƴƴinɓe koye mumen ko ni min joɓirta ɗumen wa dakhala Moussa naati almadinata wuro woto e gure Firawna ne wiye Munf noon wuro ngo wiyete andi taw Moussa wonɗo ɗannino Moussa noon arti ɗanngal arti ɗo wuro mumen Misra to galle Firawna o arti ɗon o namdi to Firawna woni ɓe mbi Firawna dey ɗannima yehe guri mum nangoyi alaman a faami won wiɓe ko wuro ngo wiyete ko Ummu Khannan wiyama ko noon wuro ngo wiyete hakkude mo wuro makko ngo ko leɓɓe fasakaji jeegom ko kilo jeegom wiyama ko wuro ngo wiyete ko Aynu Sams wiyama ala ko Misra e hoore mum ko capital ɗo e hoore mum wonno kanko Moussa noon o namdi wiya Firawna ko jaaɗo nangoyde alaman o abbi ɗum o abbi ba makko o waɗɗi ngelo waɗɗi puccu o abbi nde wonno wiyete ko ɓi Firawna joni noon nde o naati wuro ngo wa dakhala al madinata o naati wuro ngo wiyete ngo Munf ala hiine gaflatine saha welsungo won wiɓe ko hakkude futoro e gueeƴe addanimo nadde on heure noon yimɓe ɓe on saha mbiyanno ko ɓi Firawna yiɗa wiyede noon kono noon eɓe mbiyamo noon wiyama o naati wuro ngo won wiɓe ko nangue hoore hay goto ala e laabi he kanko goto yahata hen omo fayi to Firawna jippito omo yaha e bedda joni noon nde o yahata e bedde nde ɗum woni ala hiini gaflatin min ahliha e saha welsungo yimɓe wuro ngo fa wajada fiha o tawi ɗon e wuro he rajulayni worɓe ɗiɗo yaktatilani ene kaɓa haada hen goto min shi'atihi koye koreji makko jeeya kanko Moussa wa haada hen goto min aduwihi koye añɓe makko ko yimɓe Firawna
oya koye bani israil en oya ko yimɓe firawna nde wonno no yimɓe Moussa yimɓe bani israil en ɓe kala ɗo neɗɗo firawna yi gooto e maɓɓe kala ko joguino tottat so sac mbiyata ko rondo tan so leɗɗe rondo tan joni noon kanko Moussa omo yaha e mbedda hawo fotte neɗɗo firawna ene wiya neɗɗo Moussa o rondo waare leɗɗe nawa galle to firawna jippi ɗon defire bottari joni noon nde Moussa yetti faani ɗon tan neɗɗo Moussa o fasta gasa hulleri faabinimo woni dandinimo tan faabinimo alladi on min shi'atihi jeyaɗo e leñol makko o faabinimo alalladi e on min aduwihi jeyaɗo e gaño makko mo ganduɗa yi neɗɗo firawna o neɗɗo makko o wi Moussa wallam e o de nana lettami wi tan mami rondo ɗeɗo leɗɗe mami rondo ɗeɗo leɗɗe mi nawa Moussa wimo halli sabilahu woppu lawol makko woppumo Moussa jaggi neɗɗo firawna wi woppumo tan neɗɗo firawna wi ha ɗum kalta o wi an noon so tawi o ronday koko an ronto Moussa wi min o wi an Moussa wi min o wi an tan fa wakadahu Moussa goɓɓimo waɗimo goɓɓal lod tan fagada alayhi o may womre woten tawi zone ruf o yaari kanam on saha nde o maayi nde te Moussa wala ɗum wonno haajum Moussa wonno haajum tan ko hulɓindemo seeɗa ndeke goɓɓal yaade e Azraïl itti fittano Moussa noon ronki andude no waɗata weeri ceenal tan ubbimo hen neɗɗo mum o doki joni noon ɗo Moussa ha ngan naate wuuro he ɗaala Moussa wi haada warde oɗo neɗɗo min amali seyɗani koye golle seyɗani ko seyɗani tan irti cikkiram ha laawi min mbarmi o innahu seyɗani aduwun ko gaño ɓi adama mo dillun majjinowo ɗum mo binun peññinɗo majjingol ɗaala Moussa noon nimsiti wi rabbi jomam innino min zalamtu nafsi mi tooñi horam e warde oɗo neɗɗo ɗum noon fa gafir li yaafomi fa gafara lahu Allah yaafimo innahu Allah huwal gafuru kañum woni jaafotoɗo arrahimu jurmotoɗo serani ko noon sifori ƙala Moussa wi rabbi jomam bima an amta alayya sabu nema mo dokkuɗami anani a yaafi mamami mboɗo ñaagima ya renam walan akuna hotomi laato zahiran mboɗo wona ballo lil mujrimina wonande hefeɗeɓe caggal ngol ɗo mboɗo ñaagima ya renam mi wasa wallude hay goto fa asbaha Moussa waali fil madinati wuro ngo khaifan omo huli yataraqabu omo tombi ko jogori arde makko omo tombi mayde kam omo yahay beddaji te ɓe jiilana ɓe jiilima barɗo ɓe donki yitude ɓe gulliti Firawna ɓe mbi Firawna won bani Israil en barɗo goto e amen emin jiɗi jaggana min haqqe amen e makko Moussa Firawna andano ko Moussa ni Firawna bi ƴeewe barɗo mo o ƴeewe seede tawaɗo nde o warata nde gaddon mo son gaddi o ware eɓe jaha e beddaji eɓe jaha e beddaji eɓe jiilo seede barɗo eɓe jiilo barɗo eɓe jiilo seede barɗo ɓen ɗon ki yirtude haɓe ngari ñande wonde kadi weeti subaka fa iza alladi ndeke yo on istansarahu ballininoɗomo bil amsi hanki o on kadi yastasriquhu ene faabninomo Moussa wallam kadi Moussa wallam kadi mo walluno hanki haw fi kefeero o womre maayi on kadi o hawrimo kadi wadda e goɗɗo on wi Moussa wallam o mana warami kadi Moussa wimo Moussa wone wiide bandum o innaka no an la gawiyun ka bewɗo mo binum peñɗo Moussa wiye ɓernde mum an a waɗi kam hanki ko mbaɗɗami ko hande kadi mbiya kadi waɗ ɗum ɗo Moussa haal ɗum ɓernde mum Moussa wi an ko mbaɗanta ni an ko an ɗon hawni ko ñande kala tan nan nangue
Musa falamma an arada nde Musa yiɗi an yabɗitana jawloto billedi on huwa mo ganduɗa kañum aduwwul lahuma woni gaño maɓɓe kanko mo wallata o e Musa fof mo Musa yiɗi wallude mo goɗɗo o kadi ko gaño maɓɓe Musa yiɗi jawla ɗum fi ɗum womran firno oya kanko mo Musa wallata o o dogi ɗo dogata ɗo waɗala o wi ya Musa kanko haalti de wona mo fiyata goɓɓal o haalti ko mo walluno hanki o nde o wi on yi nde o fi o womre tan maayi joni noon o wi ɗum an aɗa boni anka kanga aɗa wawi o diiri noon yo fi oya ndeke mo jingantuno o sikki ko kañum o fiyata on wi ya Musa a turiidu jiɗɗa an taktulani kone mbaratami kama ɗatalta hono mbardunoɗa bil nafsan fittanu bil amsi hanki no mbardunoɗa fittanu hanki noon jiɗɗa wardumi hande kadi in turiidu an Musa a yiɗani illa an takuna so wonande latataɗa jabbaran ka dundar yenke fil ardi leydi wama turiidu an kay a muyani an takuna lataɗa min as-salihina koye muslihina koye moƴƴinoɓe jeeɗa wona moƴƴinde jiɗɗa an jiɗɗa ko wonde lamɗa aɗa wara yimɓe tan joni noon mo wino mo bandi ko haɓanno nani haala ka andi on dogi nde heeɗima ko haala ko o haalti o wi ko Musa warno neɗɗo hanke on nani haala ka dogi haalno hirsoɓeɓe fokkiti fay to Fir'auna haalani Fir'auna wi barɗo o min jiiti ɗum ko ɓiye biyeteɗo Musa o ko on Fir'auna wiyayi o wiya o bisimil jeehe jiiloyemo so jii mbaremo tokkite jeehe ƴeewoyemo son jiimo tan mbaremo Fir'auna yamiri hirsoɓe ɓe yo jaa mbaroya Musa ɓe ndewi laawol noon laawol ngol ɓe ndewi ngol eɓe ngulla eɓe payi hedde jeere tan waja ari rajulun gorko wiyama ko hisqilo wiyete won wiɓe ala ko sam'un won wiɓe ko sam'an ala kullin kam o ari tan ko gorko julɗo kam o rewri laawol ɓurgol yawde yasa omo doga ɗum woni min aqsal madinati to ɓuri woɗɗude wuro o ummi ko caggal wuro ko sincanuji o waro noon yasa omo doga nde wonno ɓe dogani goni koye yaade ne kuljinne jaaro no belira enen gam en payi hedde jeere ene jiiloyo Musa kanko noon o ummi dow godron omo doga doole makko no ponno pour o tawa Musa gueɗe ɓe jettaki ɗum o yetti o wi Musa ya Musa wi naam o wi innal mala'a ay dental Fir'auna ya'tamiruna bika ɓe ndisnodiri e alhaali ma li yaktuluka pour ɓe mbarma ɗum noon fakhruj yaltu wuro ngo innino min laka wonandema minan nasihina koye laaɓe deedi yaltu koy tan fa kharaja Musa yalti min ha e wuro ngo khaifan ene huli te yatara ɗaɓu ene tombi hettede walla Allah walla ɗum gelɗi tan o mona yaha Allah walla mo o daɗa walla ɓe kepta mo mbaramo qala o wi rabbi joomam najjini dandam min al qawmi yimɓe adzalimina tooñ qawma Fir'auna yimɓe Fir'auna Allah wi walamma tawajjaha nde o hucciti tilqa a bange Madiyana wuro annabi Shu'aybu hakkude mum e wuro ngo ko balɗe 6 yarete hakkude ɗum Musa ummiɗo eto fayto Musa annani to fay ko balɗe 6 kam yarete Musa anda lawol kadi nana yata ene woɗɗi anda lawol o ala kadi komo ñaama o ala mo omo yara o ala komo ñaama o ala fof ko ñaamata so wona berbe to leɗɗe e puɗi leɗɗe tan ittata ƴakka walla puɗi o ƴakka ha hankadi sa ƴeewi reedu ndu jiya puɗi ne battini hen o nde wettoro Madina taw paɗe makko fof taƴi ɗum ɗo woni arwande ngo Allah jarri borimo laala o wi ase rabbiya yamo joomam an yahdiyani nde fewnatami sawa a pewɗum as-sabili lawol Allah naddimo malayka o woni are makko mbaadi pullo malayka o ko mbaadi pullo are makko ene welni mbeewa ene wayno gummiɗo luumu ni
malaika o way kono gummiɗo luumo ene welni mbeewa malaika wonde makko ene jogii mbeewa o yi so gummiɗa pullo min de ko ndawnami ko luumo oto paaɗa o paami ko Madiyana o wi min de komi jarta mi andata paami o jaaden ngal lawol mo yaade malaika ɓe jewtide ɓeɗe caayel muɗum ene wakki sawru mum welni mbeewa ne rewe mum ene mbeewa lambugo walamma warada nde o joli kanko Moussa ma a tufde Madiyana nde o yettiɗo tufde wuro ngo o woynuɗo tan wajada alayhi o tawi ɗon ummatan dental minan naasi e yimɓe ɓe yasquna ene jarna tawi ɗo fulɓe heewɓe ene jarna o wajada o tawi min dunihim gaaga maɓɓe ene dari imra'atani rewɓe ɗiɗo tazudani ene curi dammiri surde dammol Oumar Dia en ngandi woni surde ene curi dammiri mumen nde wonno boyli ɗi uddete so tawi ko worɓe sappo sagataɓe ɓe ngala bahe mbawi ittude hippode nde kamɓe noon keɓe rewɓe annabi Shuaybu ala ɓiɗɗo gorko kadi ko neejo ne yaara duuɓi ujunnaji tati annabi Shuaybu duuɓi ujunnaji tati ene wuuri ande on ko neejo wawa yarnude ɓiɓɓe rewɓe ne jeehi ne jarnoyi dammiri ɗi te dammiri ɗi kewgol mumen wiyama dammiri ɗi tan ene reena ɗi sappo e ɗiɗi ujunere rawandu sappo e ɗiɗi ujunere rawandu ɗin dawaɗi ndewe dammiri ɗi Allah dammiri ɗi hewde ko rewɓe ɗi noon gaynata ɗum o wajada min dunihima o wajada min dunihim o tawi gaga aynaɓe yarnoɓe ɓe ene gaga mabɓe imra'atani rewɓe ɗiɗo tazudani ene curi dammiri mumen haɗa jarta kadi nde wonno ko ɓiɓɓe annabi jaɓata reddude worɓe kanko Moussa omo leli les lekki omo jooɗi balɗe jeetati o ñamani o yarani tan hafti faye rewɓe ɓe o wiɓe ma khatbukuma holko haɗi on hol alhaali mon holko haɗi on yarnude gaalata rewɓe jaabi mbi la nasqi min jarnata hatta yusdira ha ƴentina arri'a o aynaɓe ma aynaɓe ƴentina ha para minne min jolnamire men tawi kamɓe keppita soɓe jarni ɓe gayni on sa minne min gara min jarna ko abuna baabi amen cheikhun ko mawɗo kabiru neejo baabi haydara wawa tanani yarnude Moussa wi kurol ɗum o wi boyli ɗi kamɓe tan mbawi uddiɗi min dawa Moussa ummi balɗe jeetati ñamani ko nangirni ha nde weddi lakat pittali sappo sagataɓe tiiɗɓe gudditto kanko jungo woto o weddiri caggal mum o wi ngare jarni ɓe jarni summata walla woni fa sagalahuma o yernani ɓe summata walla o runkiti ila zilli fewde ɓuɓde lekki o woni toon omo heewi o leli fa qala o wi rabbi joomam innina min lima anzalta ko aɗa jippina ilayya fewde am min hayrin to banggue ñaam waɗi ɗum komi kara jumɗuɗo ma yeeg oy Allah ma yeegi de ma anzalta ilayya min hayrin waɗirum de haɗa jini de tan sukaɓe rewɓe kooti ɗon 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 kooti nde kooti ɗon ɗon babiraɗo i ko woni on jarnani ɓe mbi min jarni wi ko joni gartan ɓe mbi a won gorko sagata goto gorko mo min tawi toon o tawi min emin dari emin curi dammiri ɗi o wi min ko haɗi min yarnude min mbi ko ma aynaɓe ƴeŋtina o ari o udditi kanko goto suu tan woydu min jen ha goto on saaha babiraɗo noon woni ko jogori arede galat babiraɗo onani o wi galat babiraɗo o wi
jaa hen gooto o wi gooto e maɓɓe yo ya noddoyam non fa ja'athu are Musa ihdehuma goota e sukaaɓe rewɓe ɓe kam si ene yaha ala stihya ene hersude wayno jogiiɗo gacce o yetti tan omo ƴetti dampe makko mbaɗe yeeso kala suka debbo o wi inna abi ay babam de yadu ukane nodduma yeddi ka pour yomma ajara jobdima sagay talana ko jarnanɗami Musa noon jaabimo wimo minen mi yiɗa yoɓede bimi min mi yiɗa yoɓede min mi yiɗa yoɓede joni noon Musa wi jehen noon tigi o heedi yeeso hendu noon ne woodi ene weɗa dampe korle makko jalti kanko debbo Musa wi daro o dari Musa wi her caggal jofumi lawol jofumi lawol her caggal jofoɗami lawol non sinno ko jaljalan jaɓa ɗum jaɓata tigi o heedi caggal ona jofo maɓe jetti nde ɓe jetti ɓe tawi baabiraaɗo ɗum huufi hirande baabiraaɗo mo Iblis jooɗo fata acci hirto Musa heɓɓiti wimo mboɗo huli ɗum ɗo haɗama sikkude ma taw ko mbanmi ko pour jobdi sabu minen komin sharifaɓe la natlubu ala amali khayrin iwadan minen kala golle moƴƴe ɗe min golli min joɓetake babiraɗo heɓɓiti wimo la adati ɗum ɗo o wi babiraɗo wi ala adati wa adatu abai naqri dayf adam e aada babiran ko hottude hoɓɓe tan wona haydara jooɗo ñam o ñaami haw gayni joni noon fa lamma ja'ahu nde yetti Shu'ayb wa qassa o qissi alayhi e Shu'ayb alqasasa qissa o haalani Shu'ayb no dogiri o ari قال سعيد هبيهم لا تخف أنت رور نجوت أدري من القوم يبقى الظالمين فرعون لا ميكو تو كونا غا ولا ما انا وين بالا دو اجانتان نهر مرسل أدري مكر لامي Sénégal wala ma fi murte sa dogi a naati to na heɓi hedde tembel dara ko ritan ta kam jaga ki tan tema tigi say bulu yima la taxaf na jawta a yalti leydi a naati leydi tigi qalat kanko baabiraaɗo walla qalat debbo o goto e won wiɓe ko noddoynoɗomo o won wiɓe ala wona on ko goɗɗo o woni qalat ihdahuma goto e maɓɓe kamɓe rewɓe ɓe a faamide non tigi wi ya abati non e baba eyo ista'jirhu yenino o nangu mo gaynaka eyo nangu o gaynako wana gaynako men eyo inna khayra ay ɓuri moƴƴude manista ajarta mo aɗa aynina alqawiyu ko cembo al aminu koolaɗo baaba o ko joom doole o so aynani en ndemmir men gonta ɗum mo jogii doole al aminu kadi ko koolaɗo caliɗo yiide korlal debbo on wujjata dammuwo caliɗo huccidde korlal debbo wujja hen gite mum caliɗo wujjinde gite mum korle debbo on wujjata dammuwo baaba o koolaɗo qaala baabiraaɗo o wi hono annabi Shu'aybu o wi uriidu muuymi an unki haka kone ndesnan mami ihida gooto
ibna tayya goto e ɓiɓɓam ɗiɗo ɓiɓɓam ɓe ɓiɓɓam hatayni ɓe ɗiɗo goto e ɓiɓɓam rewɓe ɗiɗo ɓeɗo ihi dabna tayya hatayni e sharɗi noon eywa aɗa resa ɓe e sharɗi ala an tajurani an tejurani nde gaynantami samaniya hijajin duuɓi jeetati woni teŋe men ndesa goto e ɓiɓɓam rewɓe e sarɗi teŋe ɗe ko duuɓi jeetati aɗa ayna tawa yoɓa kaydara so timmi on kadi woni debbo ma sadi de ko debbo sadde sagata ɗannade duuɓi jeetati ena ayna tawa hay mbuuɗi heɓani fu debbo tan dewgal tan darta sadi de mo debbo satti de kanko Shuaybu o wi fa in atmamta 10 to tawi a timmini duuɓi 10 ɗum fami endika ɗum ko an tan wele so wonna way so haaɗe duuɓi jeere basi ala fa in atmamta 10 noon fami endika teŋe ɗe kam ko duuɓi jeetati sa addi noon coggule yeeso basi ala kono sa addani hatta dewgal selli kam teŋe ɗe tan namdimaɗi wa amma noon coggu leeso woni duuɓi ɗiɗi woni fa in atmamta 10 famin en ndiko ɗum ko an tan wela a waɗi basi ala wa ma uridu mi muuyani e ko mbimami sa timmini duuɓi 10 ko an ashuqqa alayka de cattintumi ama ala mi wona force so tajiduni ma tawam inchallahu so tawi Allah haaji min as-salihina koye moƴƴuɓe jeeyani ma taw min ko mbimi mboɗo waɗa komi waɗa ɗum sa timmini duuɓi jeetati ɗi ma taw min mami hokki debbo mo mbiyami qala zalika Musa wi ɗum ko kalɗa ko bayni hakkunam ko baynaka e hakkunde ma ayyamal ajlayni qadaytu kala e laji ɗiɗi ɗe lajal ngal gaynumi so tawi ko jeetati ɗi mi ɓennata wala udwana aliya jawtugol baɗɗakimi so tawi ko 10 ɗi Allah haaji mi wat wala udwana aliya fama kam ayyamal ajaleyni qadaytu wala udwana kala elaje ɗe mo timminmi somi dartini mi ɓennata somi dartini jeetati mi ɓennata so Allah wurti kam e wadde duuɓi 10 ɗi mi ɓennata wallahu Allah noon ala ma naqulu ko mbiɗa mbimi ko wakilu Allah ko seede ko ndarowo falamma qada Musa al-ajala de Musa timmini lajal ngal ɓegi ko duuɓi jeetati ɗi tan won wiiɓe ko duuɓi 10 ɗum ɓuri sikkede on saha Musa yi hankandi noon babiraɗo wi goto e sukaɓe rewɓe ɓe wiyama komo reti o wi hen goto yo ya nder suuto addoya sawru tottamo on fokkiti cabbi dendagal annabaɓe omo resnda ɗum wiyama noon nduɗo sawru noon ko malayika addanimo kono koye mbaadi gorko tan mbaadi pullo tan addi sawru Musa jogino ndu addi ɗum resdi Shuaybu nde wonno Allah ene haaji ko Musa jeehan te kadi Allah ene haaji kadi Musa heɓata sawru so wona to Shuaybu Allah totti malayika ari e mbaadi pullo wi baba mottanam ndu sawru abi dañi hen haaju ƴetti kelli o waɗi nder suudu ɓiɗɗo debbo o yehi addi sawru ndu babiraɓe ala nawtu ndu sawru nawtu wona ndu komi desnda ɗum suka debbo yehi kadi artide kadi artide ha woni laabi 7 kala nde debbo yehi kayu addata kanko annabi Shuaybu noon o totti Musa saw felli totti Musa sawru summa nadimo o nimsiti li annaha sabu sawru ndu wadi'atun indahu ko defdal ɗo makko Musa dawi dawde sawru ene dawi dammiri fatabi'ahu babiraɗo rewe makko fahtasama ɓe luurodiri fiha e sawru
baabiraaɗo wima hetta sawru ndu addi kelli goɗɗo wi no totta mo wi ala ɗum totta andi ko nu tan aɗa ala nduɗo mbiɗi komi desna wi ala to ladde to eɓe dugde toon joni noon ɓe kawri kamɓe ɗiɗo fof ɓe mbi joni wadde joni mbaɗen ni kala gadiɗo ɗo arde men ko ñaawi fof ko ɗum ɓe dari Allah neli maleyka ɓe mbaadi sagata maleyka yetti mbi wala an min jinno ñaawa min Moussa wi min ko oɗo komi gaynako joni noon wimo yo o totti kam sawru o wi kam yomi naw nduɗo sawru mi nawini joni o abbimami ga o wiyoma heptan mbimi noon min ko nduɗo tan nawanmi kanko annibi Shuaibu o wi ala min mi wiyani a handani mari kono min komi desda ɗon mi andano jomum ardata hettandu ɗum noon dal mi wawa maleko wi dal ko wawi ko foftin ton ko ni beddo ɗeɗo leydi kala e mun cuurɗo kañum jeyni Moussa weddi sawru e leydi sawru yani deeƴi baabiraaɗo wadde sawru ha tampi ronki sawru surtout suuru sawru Moussa waɗini elle koccuɗo wiro hocci sawru baabiraaɗo muñiri Allah hosi ko sawru makko on on sahaa noon o nawi sawru en kaalino ɓissa sawru ndu no wano en wona caali so tampi omo waɗɗondu so ɗumɗi omo ñuɓane leydi ndiyam yalta ala fof ko hutorta ko sawru wiyama sawru ndu corona roni ko cabbi aljanna annabaɓe dondiri ɗum caggal baba adama sawru ndu ari ha juuɗe annabi Nuhu caggal ɗum ari juuɗe annabi Ibrahima ha yetti annabi Shuaib kala mo wana annabi heɓa kala mo wana annabi so memi sawru tan sawru ñamat en wonde on kala deppuɗo ha memi sawru tawde wana annabi tan no memat ɗum sawru en wonde on sif ndeke wadde annabi Shuaib annabi Moussa ne andi ko annabi wona taade o wonde mayru ko fodde duuɓi sappo mo ayna o jogi no ñamani ko annabi wanawi sawru woni ɗon ha duuɓi ɗi timmi joni noon nde lajal ngal timmi o haalani baabiraaɗo o wi baabiraaɗo o min de mboɗo yiiɗi salminede nenam duuɓi sappo hande mi yiyanimo mboɗi kadi yaade joom suuda mo nenam yiya ɗum komi sagat tan mi artan mbaɗi duuɓi sappo min aldani mi windani mi téléfinani eywa joni noon mi resi ga mi dañi ɓikkon mboɗiɗi noon yaade nenam yiya kon annabi o bisimilla annabi bisimilla jehe joni ko duuɓi sappo o jogo ko yettude zéro kanko tan debbo jaada ko waɗanni duuɓi sappo o ha o ñumani debbo o yawi bam ayo ko ken hen sok seeɗa dammiron he kam dañen ko jettori ɗen kam debbo o wi bam yo ko dokkuɗa min e dammiri he baabiraaɗo o wimo ndeɗo hitande kala ko jibina e dammiri he ko wana mbaadi majji ko onon ji kala ko jibina e nde hitande tawa nandane majji ko onon ji woni falamma qada Musa al-ajala wa sara bi ahlihi o yaade joom suudu makko ila misra fewde misra anasa o soyni min janibi ɗuri to ɓuri to bange haare aywa naram soyni tan ceeni baabiraaɗo wima kala ko jibina caajel e dammi anda on caajel an koɓɓel kala ko jibina ene woni koɓɓel kala ko jibina ene woni caajel e nde hitande ko onon de mar jani gandi koɓɓel wani caaji ami anda sa koɓɓa alen koɓɓa koɓɓa ko waɗa ɗo hunde ɗo taw jiida fatre waɗa ɗo woni koɓɓa caaje woni koye toɓɓe toɓɓe caajel e koɓɓel kala ko jibina e nde hitande dammiri ene woni caajel ko onon jeeyi ko woni koɓɓel onon jeeyi Allah noon longini Moussa on ka wana annabi tan o sowa hayata Allah longinimo yo ƴettu sawru ndu o feewi ndiyam o ƴetti sawru ndu waɗi ndiyam sut o fi hen tan dammirɗi jari hen nde hitande kanji pop ɗi jibini hay goto en ko jibini ko nandane e mbaɗi dammiri ɗi
ɓe dañi tan ko dammitim ko ha heewi koɓɓi en caaji en ɗum tan jibina ɓe coggi annabi Chouaïbou hanngane felli tottude andi ko Allah hokki o reggini kanko e debbo paaƴe kooti Moussa siɗɗam ɗam en ngari noon haɓe goɗɗoy ɓe coyni jeygol taw ɓe majji debbo o ngarwi jamma woni ɓuuɓi ene jaangi kanko tan Moussa e korgel maɓɓe e mbabba eɓe gonde dammi poɗɗini heewde cikadi keɓe majjuɓe yewno ɓe ndawani e lawol haade bandiji tampinde Moussa soynima jeygol ko hayre Sina Moussa wiɓe o wiyani li ahlihi joom suudu makko e gondiɗo mum ko su ñiiɓe ɗo innino min anastumi soynima naran jeygol la alli e beele joomin aatikum min ha mi addanane jeygol he ɓe habarin e habaru lawol aw jiswatin walla mi adda dosatal ewa minan naari e jeygol la Allah kum beele jo onon tasɗaluna oɗon ito falamma ata ha nde yetti jeygol ngol sikkannogol nuudi o nodda min shaaɗi ito bange alwaadi cangol al aymani bange ñaamo Moussa sa ummima Madiana aɗa fay misal ko bange ñaamo gardata bil bugaati e dingiral al mubarakati baɗangal barke kono haalde Allah mina shajarati e lekki holko nodda an ya Moussa an ko woni fi Allah yimo ya Moussa Moussa innino min ana Allahu min komi Allah rabbul alamin jeyɗe binde wona jeygol wa an alqi ataka wedda sawru mandu Moussa weddi ala fof ko façon fof o yiya sawri he so wona sawru ndu wontude boddi ɗum taw woni ko yiyaani kono ndu o yii sawrude ñaama nak kala o ñaama barogel so barogel diranima sawru dira ndu wara ɗum to bandi faye makko bara sawru ndu wara ɗum fuuni fof mo yiya mayri sowona wontude baroji taw woni ko yiyaani nde wonta lekki ɗone ɗo o fofto so tampi omo waɗ ɗo ndu so tampi on yuwani e leydi ndiyam yalta fuuni fof o dañe mayru Allah wimo noon yo weddo sawru nde wonno mu Allah anirta ko haade makko yettade Fir'auna o waɗani sawru wonta boddi o hula Allah hollamo so wonti boddi no waɗa falamma ra'aha nde yi sawru ndu tahtat e dilla ka annaha sa yino dillitani janun cikara ewa ko cawel keli cikara ko cawel keli way ko ngorondi en famɗi seeɗa non riwra ni cikara ko ɗum tan walla mudi wiran Moussa rumti wone dog walla mi yagi Moussa artani Allah wi Moussa wi namo wi abbil ab wala takhaforu innaka ma min al aminina koy hooli be jeeɗa usluk nanu walla aslik yadaka usluk firta ko nar aslik nanu yadaka jungo ma fi jeybika e posma takhruju ngo yalta bayda e ngo ranwi min ghayri su'in taw wana nyaw wana haydara wadmum tappu ilayka fewde ma jana haka bangeji ma min arhabi sabu kulongol sawnun wannoni o huli o woni signude Allah yo ƴetti juude makko wadani o deej na kulongol ya Allah yi fasani nduɗo sawru e ngoɗo jungo burhanani woni dalillaji ɗiɗi min rabbika ummarade e joome ila fir'auna fewde fir'auna wa malaihi e dental mum innahum sabu kamɓe kanuɓe laatima taw man keɓe yimɓe fasiqere yaltuɓe ɗoftare kala o wi rabbi joomam innini min noon paama kataltu minhum mi meeɗi warde maɓɓe nafsan fittando fa akhafu mboɗo huuli an yaqtuluni haade maɓɓe wardemi Allah wi wa akhi haruna ha jonko Moussa haalata Moussa wi wa akhi miyam haruna wa kañum de afsahu minni lisanan kanko ɓuurimi labde ɗemgal nde wonno Moussa wona ha sik fa arsil ma'i fa arsilhu nelmo ma'iya wondude am riida an taw ko ballo nelmo o wonda am ballo yusaddiqnimo ene gonɗinami innino min akhafu mboɗo huuli an yukazibuni hade maɓɓe fennudemi haala Allah wimo sana shuddu mamin tinnir adudaka semde ma bi akhika e miña o wa naj'alu lakuma min mbaɗana on sulɗanan polgu eywa fala yasiluna ɓe mbawa yettinde ilaykuma fewde mon bi a anani ɓe mbawa fala yasiluna ilaykuma ɓe mbawa yettinde fewde mon bonan jehe nawe bi ayatina e kawnide amen antuma onon wa man ittaba'akuma e kala dewɗo e mon al ghalibuna onon goni foloɓe falamma ja'ahum Musa
de Musa adde mabbe bi ayatina e ayaji amen bayyinatin en ganduda ko peññinaaɓe qaalube bima hadha wanani ko Musa holli en ko illa sihrun muftaran so wana ko bilew pepindam wa ma sami'na bi hadha min meedani nande kaado haal fi abaina e babiraben al awwalina ajnabi wande Allah ne wodi min gandar وقال موسى وي ربي جومم أعلم كانكو بوري أندود بمن جاء أون غردود بالهدى إبهول من عنده أمراد مكو ومن تكون له من غندا إن جغري لا تنادي دوم عاقبة الدار قال وتند فالله تن أندي دوم من أندا كوي إنه كون في يا يفلح ملتاك الظالمون هيفل وقال فرعون وي يا أيها الملأ إيه مودون دنتال ما علمت لكم من أندناني أن من إله دوتي غيرك ونامي من أند الله نودك ونامي ويدنا كم فرعون جون فأوقد لي حبنا يا هامان إيه ما هامان حبنا من على تين أبكر مرنامي مثلا أنني دي bakkere kanko adi wadde simon e aduna Hamanu kanyum adi wadde simon e aduna wa awwalu man ittakhadha al ajura wa bana bihi maradum o yu kono ko Firawna andi dum Hamana nde o yamiri batula makko Hamana yo mahamo etas Hamana rendini gollobe rendini liggotobe ha o dañi ujunnaaje capanɗe joyi ujunere banna woni antan porno mahol capanɗe joyi ujunere antan porno siwal it atba taw masoŋoɓe tokosɓe ɓe ngala hen wal ajura mine baraɓe ngala hen ɓe fof ngala hen on saha o defi Simon o waɗi ɗum lason o e Simon o darni leɗɗe makko o feŋi pontoje e o mahi maadi ndi handi ɓuri dendagal maadi aduna o fof e towde de gasi Firawna addi ko wiyete Sancerre Firawna ngabbi hen Sancerre nan Dakar Firawna ngabbi hen ha dow wi yo hemne kural hemna ko tiiri dow asaman kural ngal artine woni ƴiƴam o wi qataltu ilaha Musa Allah Musa mi waɗi ɗum yama Firawna ne ngabba e Sancerre ne ha toon toujours waɗi ñalawma goto hedde mutal nangue Allah neli Jibril o waɗi état so keltina tati nde heltinde yene kono Firawna waɗi hen ujunere neɗɗo heltinde wonde ne yanoy geej heltinde tati ɓiri nde yanoy hirnange kala manoɗo e état he kala mine bara kala antan porno kala dakotono hay yeɓannoɓe fo yane mun mayɓe ngel heddilamu Allah ɗum wono wiya Hamanu Haman mahanam ala dine e bakkere faja alli sarhan wadanam etas la alli e bele jomin addali umi jellito ila ilahi fewde dewetedo Musa ko innino min la azunnuhum bod sikki Musa min al kazibina koy fenbe wiidene jogi Allah ko wana min bod sikki ko kanga wastakbara huwa Allah wi Fir'auna mawnikini o junuduhu kanko e konuji makko be mawnikini fil ardi ilayhi bi ghayri al haqqi taw gonga ala o wannu be sikki annahum wande kambe ilayna fewde amen la yurja'una be duttataake Allah fa akhadnahu min nanjima kanko Fir'auna wa junudahu e konuji makko fa nabadnahum min beddo yidi fil yammi e tewru maayo be joli kambe pop Allah fanzur ndar kayfa kana holno latori aqibatu zalimina watande toñal batane man ko halke wa ja'alnahum min badibe aduna he a'immatan kambe ngoni ardibe be ganda ko pon yad'una ila an-nari be nodde yimbe yo ngarnata jeygo wa yawmal qiyamati yalawma dar la yunsaruna be gona wallete allawi fa atba'nahum fa aqadani wa atba'nahum min dawli e mabbe fi hadhihi ad-dunya e odo aduna mo gonden allawi min dewnen be la'natan ko wete kuddi wa yawmal qiyamati yalawma dar hum kambe beedo minal makbuhina koy woddinaabe yurmede Allah be jeyete
allawi wala qad ko gon atayna Musa min dokkino Musa alkitaba deftere min baadi caggal ma ahlakana de min kalkono alquruna liƴƴi alula gadinode min kalki yimɓe nuhu min kalki yimɓe aadu min kalki samude e ko wona ɓen basaira ɗum ɗon noon ko teskuyaji linnasi wonande yimɓe ayo Allah yo hudan deftere nde kone peewal wonande gollirɗode wa rahmatan kende yurmede wonande gonɗinɗode la allahum bele jo kamɓe yatazakkaruna ɓe mbaccoro wa ma kunta Allah wi an Muhammad ala tanoki bi janibil gharbi ala wonno bange hirnage Musa il qadayna tumane min bahyato ila Musa fewde Musa al amra al hali nelal fewde fir'auna tawaka wa ma kunta min ash-shahidin ala tanoki koy tawaɓe jeeɗa saka kalana walakinna ko woni minen ansha'na min pucci caggal Musa urunan leƴƴi kewɗi fataɗa wala alayhimul umur juutondiri e maɓɓe gurna meeje haɓe mbi hankanti diine ala haydara ala Allah wi wa ma kunta hawiyan ala tanoki aɗa ñiiɓi fi ehli madiyana e ngoɗo wuro yimɓe ngoɗo wuro tatlu alayhim sako kalana makkanaɓe ayatina kawniɗo amen walakinna ko woni minen kunna min laatima mursilina minen goni neloɓe e ma minen goni neloɓe fewde ma kaɓe kabare kam wa ma kunta ala tanoki bi janibi turi aɗa woni bange hayre nde ina dayna tumane min noddata Musa yo nangu deftere nde e sembe walakin ko woni min nilduma rahmatan ka yurme min rahmatika ummarade jome di tulzira bele jeertina qawman yimɓe e ganduɗa ma atahum meeɗani arde mumen min nasirin jeertinowo min qabrika ko adinoma makkanajo hay goto meeɗa jeertino so wona an la allahum bele jo kamɓe yatazakkaruna ɓe mbacco walawla an tusibahum musibatun tanno wona anje so tawi heɓiɓe musiba bima qaddamata aydihim sabu ko ardinno ɗum juuɗe maɓɓe tanno wona anje yawmal qiyamati faya ɓuuruɓe mbiya rabbana joomi amen an kam holko nanirɗa min jeygol lawla arsalta ilayna rasulan ko hamma nela e amen nelaɗo fa nattabi'a min ndewa ayatika kawniɗema wona kuna min laato minal mu'minina tawa koye julɓe min jeyete Allah wi so añanoɓe mbiyeya noon yawmal qiyamati ma halkannoɓe wasa neldem kono noon nelma wona seede a haalaniɓe yawmal qiyamati hujja ala cuusa haalde hujja ala falamma ja'ahumul haqqu de gonga arema be holi on nelan Allah min indina ummorade ga amen qalu be biya lawla utiya holko hadi odo ke misla yeru ma utiya Musa ko Musa rokkano ko holko hadi kanko ne o daña ko Musa dañño sawru ndu e jungo ngo e gede godde Allah bonni be muddi awalam yakfuru bele be jedda ma utiya Musa ko Musa rokkano min qablu ko adi qalu be bi sahirani be bi Musa e nelaado Allah ko wile be bi Qur'an e tawrede ko bile Allah wi be tadahara be bi e be ballodir wa qalu be bi inna enen kay bi kulli annabi o annababe dido be fop e defte mabbe fo kafiruna kendu kul wibe fa'tu bi kitabin gadde deftere min indillahi ummorade to Allah huwa tawaden deftere ahada burde fewde min huma e deftere Musa e deftere annabi o sallallahu alaihi wasallam attabi'uhu mi rawaimu in kuntum sadiqina bayde odon gol wana biidon ko bibile gadde deftere burde gomdude e deftere mabbe burde wawde fewnude e deftere mabbe de aywa Muhammadu wi gadde mi rawai Allah wi sa namde man fa illam yastajibu lak sebe no ataki ba e addude be jogorani fa'alam andu annama yattabi'una ay ko be newata ko ahawa ahum ko belade makkata wa man adallu ala qur'an majjude non mimman ittaba'a on dewdo hawahu belade mum bi ghairi hudan taw alda e pewal min Allah ummarade inna Allah ay lamdo Allah la yahdi al-qawma adh-dhalimin kanko o fewnata yimbe be ganda ko ton fefere Allah fewta sadaqallahu ya salatul fatiha